Haala Pular men kan, ko honɗum wasiyotoɗon yimɓe ɓen fii hittingol fii makka? Miɗo faala wasiyaade yimɓe ɓe fii yo ɓe janngu Pular on. Naam. Ko Pular on finuɗen tawɗen. Naam. Ko ɗum moynuɗen. Naam. Wata aaden accu ɗemngal ko moyni kon. Naam. O mantora ɗemngal goo. Ok, onon, mi tanƴini hiɗon janngi kadi français moƴƴa, ko honɗum wasiyoton on fonctionnaire ɓe ɓe? Ko mi wasiyoto fonctionnaire ɓe ɓe. Naam. Ko ɓe accu wowlangol ɓiɓɓe maɓɓe ɓen français ka suudu. Naam. Yo ɓe wakkilo ɓe wowlana ɓe Pular. Ko honɗum wannuɗon e golle? Min ko ka sotelgi mi golluno. Naam. Ni ni ɗon janngude ka duɗal ɗo? Ni miɗo jannga. Haray on jaaraama. Ah, on jaaraama. Naam. Salamu aleykum. Aleykum. Ko honno maakete ɗon? Fatmata Bini. Ko honno e haala wonɗon wolde ɗo ni ni? Ko haala Pular mi woni o. Pular. Ko honno wasiyotoɗon yimɓe ɓen fii haala Pular kan? Mi wasiyoto yimɓe ɓen ko yo ɓe wattan hila e haala Pular kan. Ma neeɓata hara e haala kan ka maayi, ɓay yimɓe ɓen no yeggitude, yeggintinde paykoy koy. Ka suudu ko honno wolton? Ko Pular min mi wolata ka suudu. Kañum e fayɓe ɓe? Min ko kañum e fayɓe. Ɗo wakkilɓe ɓe kadi noon ɓe jannga ko lutti ko? Hila wakkilinde ɓe. Ɓay mi wolani ɓe français, mi wolani ɓe Pular. Naam. Français on ko obligatoire, ɗum ɗon ɓe waawa. Naam. Ko Pular ngal, si mi wolanaali ɓe ɗum ɗon ɓe yeggita. Gasi, on jaaraama. Ko on tawi ka men? Aray min ko Pita woni ka men. Pita, on jaaraama. Ah, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko honno e haala wonde yewtudude? Ko Pular wonde nge yewtude. Pular, ko honno wasiyotoɗon haala Pular kan, ko honno wonani on? Haala Pular kan ko haala men haray ko en tambito ka hara ka ma yaali yewten Pular on yewten ka suudu, surtout enen sonnaaɓe ɓen haray ko en yewti ɗum fayɓe men ɓen fii ta. Gasi, on jaaraama, mi weltani ko. Assalamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko honno e haala wonde yewde? Ko haala Pular. Ko honno e haala wonde yewde? Ko haala Pular. Ka ɗo ko haala ko honɗum ka wiyata on? Haray ko mi yamirta yimɓe ɓen ko ɓe yewtu ɓiɓɓe maɓɓe ɓen Pular, ɓe wowla Pular fii wota haala men kan maayi, haray enen kadi ka évoluer kadi. On no Pular no jannge? Ii, ñin no woodi haala Pular ka janngay ka. Gasi, on jaaraama, mi weltanike on. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko honno maakete ɗon? Ko Hajji Aissata Balde. E, ko honno e haala wonde yewtudude? Ko Pular. Hika wela on? Meɗen weltori ka moƴƴa non. E, ko honno wasiyotoɗon yimɓe ɓen? Meɗen wasii fow yo ɓe haalu Pular, yo men ketono Pular ngal yaara yeeso, hara haala kan ka mutaali, men haalana paykoy koy ka suudu. Naam. Haray ko ɗum ɗon men yamiri neene ɓen, hara ka yaasi kadi ko Pular ngal men haalanta. Wowlugol Pular ko pinal ka, ko anngal pinal? Ko pinal moolanaangal, yalla akkor mo kala. Gasi, on jaaraama. Hajji, salamu aleykum. Hiɗo mari ɗo booɓe ɗuma. Ko honno wolanton yimɓe ɓen fii haala Pular kan? Haray ko minata yimɓe ɓen ko ɓe ekkitata paykoy maɓɓe koy wowlugol Pular ka cuuɗi, hara ɓe ekkitaaki français, parce que français on toujours ɓe waaway ɓay ɓe yaade ka école. Naam, Europe ga on no, ko on tawi ka men? Eh? Ko on tawi ka men? Ka men Guinée? Eh. Ko Dalaba Pita. Ah, Dalaba. Gasi, on jaaraama, mi weltanike on nani. Hajji, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On, ko honno e haala wonɗen yewtude? Haala Pular. Haala Pular. Ko on tawi ka men? Eh, ko Mamum Ɓuriya. Mamum Ɓuriya. Ko honno innoton yimɓe ɓen fii dankitagol haala Pular kan? Alan tori fulɓe ɓen fof yo dankito haala Pular kan. E fii yo ɓiɓɓe men ɓen kadi anndu Pular on. Haala men kan. Salamu aleykum, jarama. Jarama Jakite. Jabola. Jarama, ko honno inneteɗa? Ah, Jakite o alaa wolde. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Hannde minen mari ɗo tummbondiral ko yowiti e fii Pular. Ko honno innoton yimɓe ɓen fii Pular? Haray miɗen yeeto jama on fof yo ɓe wakkilo fii wowlugol haala Pular, mais on taka majjir en. On no ka suudu, ko honno yewtoton ɓiɓɓe mon ɓen? Ko Pular men yewtata. Eɓe wolni lan français, mi jaabotaako, mi yetto ɓe, ɓe wowlu haala ka ɓe muyni kam. Gasi, on jarama. Hajji Fanta, assalamu aleykum. Aleykum salam. Ko honno haala on e yewde? Haala Pular. Ko honɗum haala Pular on wi'i on? Ko men ekkintin pay ko haala Pular amen kam, men yeggita Pular amen. Hika wela on? So yalti e fayɓe ɓen ka yaasi, ko honɗum o wolanton ɓe? Ko Pular men wolanta ɓe. On ɓe waawde kadi janngugol ka lekkol. Pular, ɓe waawde janngude Pular on. Gasi, on jarama. Awa, on jarama. Salamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi. Eyi, ko honɗum yettuɗon yimɓe ɓen, ko honɗum e haala wonɗe yewde? Haray ko adii kon taw min ko Ay Balde Diallo mi innete. Naam. Jibinande Koyin. Naam. Ka innete Weendu Malanga. Biro an ko Asiatou Diallo maakete. Baaben an ko Alhaji Mamadou Alpha Diallo maakete. Naam. Hari ko njulaaɓe Koyin Misiide. On no fii Pular on, ko honɗum wasiyoton yimɓe ɓen fii Pular? Pular on haray min ko mi wasiyoto jama julɓe ɓen. Ko e mo kala wakkilo jannga Pular, wowla Pular, jannga ɓiɓɓe mum ɓen Pular, gollitira Pular, haray ko ɗum ɗon woni haala men kam mutata. Ok, on jarama. Hajji, assalamu aleykum. Ko honno e haala wonɗen yewtudude ɗo nini? Haala Pulaar, ka haala fii Pulaar? Haala Pulaar wonɗen yewtude ka. Ko honno wasiyotoɗon yimɓe ɓe? Hara ɓe en torike jama ko ɓe watta yiila. Yewtude e fayɓe mum ɓen hara haala kan majjaa. A gasi, on jaaraama. Salamu aleykum. Ko honno e haala wonɗen, mi lanndi on ɗo ni? Haala Pulaar. Haala Pulaar, ko honno innoto yimɓe ɓen? Haray meɗen tori jama o yo teddin fii haala Pulaar ngal, hara jippinaali fii makka. E fayɓe mon ɓen, ko honno wolanton ɓe? Wolna ɓe Pulaar fii no ɓe waawira, parce que ɗo Pulaar no jannge? Ii, no jannge. E mo inni on yo janngu Pulaar, on jaɓay? Ii. Ok. Salman, salamu aleykum. Ono, hiɗa waawi Pulaar? Eyi, wolani ko honno inneteɗaa e ɗuma fof? Salmana Ba min. Ko honto e ka men? Mamu Mbulliya. Haala Pulaar kan ka wele? Eyi. Ko honno e biro ma yewtidi to? Pulaar mi yewti. Gasi, yara, a jaaraama. Salamu aleykum. Waleykum salam. Ko e honɗum woni e yewtude ɗo nini? Ko Pulaar. Ko Pulaar. Ɗo mari fayɓe? Eyi. Ko honɗum wolanton ɓe? Ko Pulaar. Ko homɓe maɓɓe ɓurata wolde Pulaar? Tosokoy koy ka njanoy koy? Ɓe fof ɓe wolay Pulaar, ko laaɓi. Gasi, on jaaraama. Ko honɗum innoto yimɓe ɓen? Ko ɓe janngo Pulaar. Ok. Salamu aleykum. Waleykum salam. Ko hono maaketeɗon? Ko Habi Bari min innete. Ko honɗum e haala wonɗen yewtude? Ko Pulaar. Haala Pulaar hino wela on? No wela lan moƴƴa ɓa. Ko honɗum wasiyotoɗon yimɓe ɓen? Yo en wowlu Pulaar, wolna fayɓe ɓen kadi Pulaar. Awa, gasi, haray on jaaraama. On jaaraama. Jooni, ñallen yam.